Si notre ami et frère Yero wi o mono yeɓe nan direct Yero Sow mbaɗi salminama joni joni enen kaala ɗo haala makko ndeysan yo yimɓeɓe nangu e projet ji mo waɗata ɗi yo yimɓeɓe nangu e série ji e surtout par ce que min mbimi ha joni mbaɗa manque weltare to pannomi yimɓeɓe ɗo ha joni mi yanimi ɗon ha joni yo yimɓeɓe ɓeydo wadde partager série o jeeɓa mbaɗamo soutenir no hannirta ni kadi en même temps aussi omo jogui tournée ji makko mo waɗata pour 2 mois toon to Fouta wala waɗata démarré ko oɗo samedi Foutankoɓe aussi yo gandu à partir de oɗo samedi Yero nano toon to Fouta kala mon kadi jiɗɗo kadi yiide Yero e groupe mum waɗa dégager stress mum par ce que Yero kala wuuro mo ari so waɗi ɗon pressé rek hay sinno wonduno stress ma haɗa ɗanor normal de sa fini kala ko gonduɗa yejjitat donc ɗum ɗon ko samedi fuɗɗoto tourné ji makko toon to Fouta inchallahu rabbi pour 2 mois guure ɗe foof yo gandu so tawi ɓe ngala numéro Yero hayso minen ɓe mbaɗi contacté mamin dokkuɓe numéro so président keɓɗon so Djiby keɓɗon so min keɓɗon aussi mamo hokku numéro kalden mabɓe jokkodirane mabɓe mbawon bokkude aussi ɓe mbawa yettade wuuro mon no hannirta ni Yero Sow nana yeeɓe nan direct en beltanimomo no fewi on encourage frère min calminima no fewi ndeysan ko mbiyanmami ko miñiraɗo moƴƴo o subaka fof kamin kalduɓe ndeysan ko neɗɗo moƴƴo min ko welimi makko to ko dawal makko Allah e humilité makko e wonde neɗɗo ko neɗɗo ɗo jiita ɗum Yero ko neɗɗo wallahi neɗɗo min ɗum welimi makko omo jippini hoore makko omo jogui respect yimɓe ko waɗata ko mo yiɗi ɗum wiyete ko yo Allah wallum amin amin te wallanmo oto wuura haydara o wuura haydara mon frère amin amin sa yita amin cakaw cakanam ko joɓɓeere ko joni holko dokkata min ɗo goɗɗum holko dokkata min ɗo goɗɗum e jibriji maɗi sansoji maɗi